Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hande meden ngari do yewugol piji pa jure e der dun do mi andintina enen wolobe hala wota be tawata kambe ayi do pullo wobbe go hino noddama telephone benna ma assalamu alaikum inna wa alaikum assalam benna non accho hakere mi wata pulal dun do min minne ko komoyagal dun napinal non ala ko yawi hawkugol halamu ha hewti en enen be wolobe pula ayi do hande aden e bengu mum ka suudu burbe ben wowlanta bibbe mum ben pulal be sikka kambe dun ko pinal dare Catalunya Feundo Franco on dictateur jo o wi hala hay wota wolataake e der leydi Espagne si wona espagnol kono catalan be ben suudaino pay koy mun koy ko ciudi mun wolana koy catalan pay basco bilbao be wola uskera kono enen ayey do aden e beengu mun pay koy mabbe koy ka suudu be faljata ha be wolana be pulal ko france etu accu ka lekkol ben to be nanta pulal wolana be france an ka suudu ma wolan bibbe mabbe pulal dunna ko mantorte hala wona ko mantorte neddo goto arno almagne o yi almanjo o innimo mimmi wolay english mimmi wolay france mimmi wolay arab mi wolay docc alman jong inni mo parce que ko neddo tampudo ko am miskino min halaji adna on foko mi woltawo ko docc mi ala haji yawgol nokko mi ala hala haji nan gol hala go sina hala an kan ko a tampudo o yari no comportade o inni mo ko a tampudo wo mo mantanade o dare hande be fulbe senegal al pular be senegal ayi do pullo no ara e tuklor yeyo ko sam borom so jayma so wonnama he an wawa halde pulal an wana pul o halde pulal an kamala wo pakala mara jetta kala wo bela hala dum ijam an ko badma ko gonga mabbe enen wallahi ayi do goddo pay kum makko ka suudu lesa ne tous pas arrête je vais te frapper je vais te taper a wo lanta biddo ma on pulal sikka non an dum ko ko mantorte tawi woni nene e baba wolanaali biddo mum gum pulal ka suudu ko honno be faybe hebaabe do ma ari do ko bobo ma ari do ko payko ko honno be waawata wowlirde hala mawbe mabbe ben sibe hoti kamen ko honno be faamo dirta e yimbe ben kamen dum wona dum woni pinal mi wobe no delando hare no ngacca ya ke pulal ngal ngalla ba accu amina ma mi faamaali ko onda wolde kon yalaada ma banolan sa faala har ko amerika hebaada ma ko Japon mako Corée du Nord mako Corée du Sud mako Sydney dum ko ajuma wolu pulal teddin dengal mangal teddina dengal mawbe maben kono enen ayey do Senegalay be dido fuddi ko wolde ko wolofo be wolata sibitay tum be andi deja ndare do sa fotti do Senegal jo andi da nana wolof o wallina to français kono ene way ma copine ça va ma copine ça va vous allez bien le travail est bleu fuddo wolugo ina gorges dum ko honno har ko pullo musiduma ndare be chapatobe ndare ono wombe pari ben kam metroje chapatobe dido ko hala mabbe kambe wolta français jo simo fara haramo nani espagnol so fotti français ko français be wolta anglais jo simo fara haramo nani pulal kanko e anglais jo fotti ko anglais be wolata espagnol jo ndare ono wombe ben pari espagnol jo so fotti espagnol jo haysi be fo ko pari be woni so andi tun ko espagnol jo ko espagnol wolantam kono enen be fulbe den faminkini den buri doku e doño hiden faminkini enen buri adnal lan fo awolto menama ba wonama en fait ambet ba me ba me en fait kono woni dum wolam musidum am pulal bibbe mabbe wolam be pulal hollaabe an ko a pullo hollaabe da teddini leñol mangol ko dum woni gonga on goy mo wolana le on gonga wo wolna on fenande son fala non on wada commentaire yenno porto be wolana en bibbe men be français on be jannaabe français on ka lekkolji kono ka suudu men wolana be pulal mengal
wowla nembe pulal mengal be wawa ngal wowlude kono yado mi faabe am en nanta pulala be nana kan ko ni be fuwata wowlude kono be nana baynaabe pahobe do nyande goddo nyilan wo mi nanta ko wolta ko min no o e innu kan ala e famde ko mon ma wolande kon kon nanande bayde mar noppi na a paho on fami mi faabe am be nanata pulala enan tapulal cikkano dun ko nu yobeta da dum dun ko jaasingol hore mun non ko neddo jaasudo tun yatano mantoro hala goddo wo acca hala mun ko warabbil kaaba.